Kono Lamine, la folle, regarde. Elle va te tuer un jour, elle va te casser, tu vas voir. Tu vas voir. Tu vas voir. C'est même pas. Tu vas te le voir. Tu vas le voir. Ça te ressemble même pas. An sere, mantere ba. C'est comme une chèvre qui a porté des habits. Tu es comme une chèvre. Regarde, comme une chèvre. Antere ba. Cikra ko mi nanani farayse. Cikkan kam nanani farayse. Kamɓe ndenndini ɓeɗo fof ndenndini kam e makko. Ɓe fof ko kamɓe ndenndini kam e makko. J'ai pitié de toi. Iblis, ay onon. J'ai pitié de toi. J'ai pitié de toi. Mbaɗa fawde on tufde to. Wallahi, j'ai pitié d'elle. Mbaɗa fawde on tufde to onon fof. Tawi kon naafige. Toi, tu remarques ton mari comme un objet comme ça, tu le fais comme ça. Eh, an ka ɓaleejo, a yooɗaani. Debbo a yooɗaani. Ndaar oɗo debbo. Elle n'a pas le droit de me pointer le doigt. Elle doit amener son mari, son ami, elle me parle pas. Elle doit, elle doit, elle doit, elle doit. Elle doit. Mal là, tu n'as pas dit. Parce que là, c'est programmé là. Moi, je suis en première personne. Ummo e sara makko, ah. An woppu o ñaam. An Yero, an debbo ma waɗat mani. J'ai vu toutes sortes de folies là, mais celle-là, là, sa folie dépasse tout le monde. Hein ? Il faut l'amener à l'hôpital, on va l'hospitaliser là-bas pour de bon. Cette femme-là qui est sortie dans le trou, la folie, celle-là, elle va jamais guérir. Elle va rester comme ça. Vous les femmes là, si vous ne faites pas attention à elle là, elle va vous frapper une par une. Celle-là, là, elle est malade, complètement malade. Quant à moi, elle ne peut pas m'approcher. Tais-toi. Ko welani de, a hooti kono a yiɗa. Debbo, debbo ɓaleejo kay, a fiya. Voir avec moi. Mon mari, qui va récupérer mon mari ? Si quelqu'un essaie de prendre mon mari là, je vais l'égorger comme ça. Personne ne va m'arrêter. Je vais l'égorger. Elle va voir. Elle n'est pas folle. Elle fait semblant. Elle n'est pas folle. On dit folle, folle, folle là. Elle n'est pas folle. Aujourd'hui, c'est mon mari ou elle. Je vais récupérer mon mari, je la tue. C'est tout. Je m'en fous de la prison, je m'en fous de qu'on me tue. Je vais faire tout ce que je veux ici. Ce couteau-là, je vais le faire rentrer à elle. Elle va voir. Ɗum de noddirma e mon. Ni gila subaka ni o fuɗɗira bon. A yii mo moni. Asimi. Ko ɗum noddirma mi. Asmi. He. An kam Asimi, an ko ɗum woni? Asmi ko woni an? Toi, tu es parti appeler celle-là. Eyyi. C'est bon. Wona yi. Ɗum tagi mi noddoydema. Mi wiino mi haalata heen kono momi haalay. Nani. Ni Asmi finiri kam hannde nani. Asimi, an holko woni problème ma? Holko woni problème ma an? Tantine. Aɗa nana no feewi ko kalana ko. Je t'ai bien entendu. Aywa, gasi. La mouche là. He? La mouche là, je dis. Aɗa anndi mo wiya tout ce que mon Buube. Tout ce que mon mari est aujourd'hui là, c'est à cause d'elle. C'est elle qui a fait tout ça à mon mari. Maintenant là, tu sais ce que je vais faire? Je vais l'éliminer. Elle va débarrasser de mon chemin, je dis. Je vais l'éliminer. He. Asmi he. Heɗomi ɗo ko kalantumami ko. Ay an, yonti noon yimɓe kalan. Aɗa nana ko kalami ko très bien. Yonti yimɓe kalanma ka naata e noppi ma ni. Ay ɗo, wona Côte d'Ivoire, ay ɗo ko Sénégal. Ñande mbarɗa ɗo neɗɗo, ko gendarmerie direct ɓarnaɗa. An Asmi, est-ce que aɗa selli an? Min mbiɗo maɗa sello mom, ni ko min woni mo sellani. Écoutez-moi, c'est moi l'actrice du cinéma. Elle, elle est en deuxième position. Je l'élimine, je prends ma place, c'est tout. C'est mon mari ou elle, je vais la tuer, c'est tout. Eyyi, joni addu paaka. C'est ce que je vais faire. Addu paaka. Laissez-moi tranquille. Totan paaka. Toi, tu n'as pas entendu. Je vais éliminer cette femme-là. Cette femme-là, je vais l'éliminer de mon chemin. Elle va partir. C'est moi et mon mari qui vont rester. Je vais la tuer aujourd'hui. Si je ne la tue pas, je ne reste pas tranquille. Asmi, totan paaka. Je ne donne pas, je dis, laisse-moi tranquille. Je ne donne pas. Je vais la, si je ne la tue pas, je ne donne pas. Force. Ah, si je ne tue pas, je ne donne pas. Je vais tuer, après je te donne. Tu vas garder, c'est tout. Asimi. Asimi. Nootomi. Écoute-moi. Il faut parler, c'est des oreilles qui écoutent, c'est pas Eyyi, heɗo mi mbimi. Hey, donne le couteau. Donne-moi ça. Je ne donne rien, je dis. Je dis, je ne donne rien, tantine. Je vais tuer cette mouche-là. Depuis que je suis venue ici, là, c'est elle qui m'empêche de trouver mon mari. Elle, je vais l'éliminer. Deuxième position, là, elle va partir. C'est moi qui va rester. Eyyi, donne le couteau. Je donne pas. Donne le couteau. Je donne pas. Si tu as une solution, il faut faire. Moi, je donne pas. Asimi, donne le couteau. On va partir là-bas. On va partir ensemble chez Yero. On va essayer de régler le problème. Donne-moi le couteau. Tous les jours, on parle là-bas, non? Hey, elle va parler avec Yero. Donc, je vais parler avec lui. Je vais partir avec toi-même là-bas. On va partir tout de suite même. On va partir tout de suite pour régler ça. Donne le couteau d'abord. Attends, je prends mes chaussures. Faut pas partir, je prends mes chaussures. Prends tes chaussures. Attendez-moi, je prends mes chaussures, on y va. Allez, viens, on y va. Toi-même, tu vas partir. Min. Toi-même, tu vas partir. Ko mi jooɗiiɗo mi reena gallam. Je dis, tu vas prendre ta part du gâteau dedans. Ko mi yiɗi mi haalta heen gila yiɗa. Elle va partir. Ya laawol ma, ya. Aɗa no mbatten? Ar njehen. Ar njehen tan. Il y a ta part du gâteau dedans, il faut partir. Eh, suudu, ar njehen. Njehen, ngatton kam min mi gère gallam. Eh, mi noddi mo mona. A noddi mo de? Eh, moƴƴi. Bon. Eh, toi, eh, regarde-moi. Toi là, il faut faire doucement dans le village. N'attendez, tu prends un couteau pour tuer Boubel. Mo ndewwi. Hein? Ça, est-ce que c'est toi, est-ce que tu es con ou toi, tu es quoi? Hein? Si tu as tué ici personne, tu vas peine jusqu'à la mort. Est-ce que tu connais ça? Ici, c'est Sénégal. C'est pays démocratique. Est-ce que tu connais ça? Ici, c'est pas Côte d'Ivoire là-bas. Tu personne reste seulement parti. Ici, ça ne va pas. Il faut que tu connaisses ça. Merde. Tu Boubel. Na. Ti Boubel de heddino. Il faut que tu fais doucement. On parle avec Yero doucement, tranquille. Arrête ce que tu fais. Faut que tu arrêtes, hein? Accu. Tiiɗi hoore, ha wona seeɗa. Sinon, tu vas sortir dans le village. Tout de suite. Tiiɗo hoore. Ngannduɗaa heen. Aleykum salam. Ɓennu kay, ar yat. Mbimi ya yat. An, hara wona ka noddaɗo, an kay yettoto. Ɓeɗo ko mbaɗɗo ɗo henna, ɓe o mbaɗon comme no taxi ni, ɓeɗo ɗiɗo jaune, ɓeɗo ɗiɗo noir. Mi jooɗa koye daŋgole, ko noddirɗon tan? Ala, ala, ɗo jotto. Ɗon ɗon jooɗa. Jam walla ko holɗum? An soko bone a wawana, jooɗo keɗoɗa. Mbiɗa holɗum an? Mbimami, an est-ce que meɗi arde galle ma ñamde maaro an? Galle mon on ñamani on harata. Min mboɗo mi suusi arde, mi meeɗi arde galle mon. Meeɗi arde galle mon. Yero. Saka aɗa ara galle amen. Yero. Yero, haala yo gas. Haala yo waɗ feere gas. Noddirɗa ko jam. Yero, a tini ko kewi ko, kadi aɗa andi ko yahata koye. Yero, oɗo, o. Ayo, Yero. Haalni mon ko kalantumi on ko hen ko. Gonɗo oɗon pooɗa, oɗon pooɗa, oɗon pooɗa. Min so ɗon pooɗa, mi fooɗa, so on pooɗi, mi fooɗa, so on pooɗi, mi fooɗa, woni ɗo pooɗi, ndirɗi oɗon pooɗa, mboɗo pooɗa. Pooɗe, pooɗe. So on pooɗi tan mi fooɗa. Ko potta ko, ko woni Yero? Namdomo de. Yero o, hunde natti wonde cakane mum de. Hunde fuɗɗima hulɓinade de. Neɗɗo si yaha watti ƴettude armuji ene wiya ene wara yimɓe. Mo warata? Laɓi, war Buubel. Mo yiɗi warde? Buubel. So wona Buubel, Buubel ma o yiɗi warde. Pour ganda. Heɓi ɗon. Dani meeɗa dani gila galleji amen haala. Problème o. Pourquoi mo wara Buubel? Ɓe. Eh. Réponds. Ana hangaka sah. C'est ton mari, non? Réponds. C'est lui qui ne veut pas me reconnaître. Lui, il ne veut pas me reconnaître. C'est moi sa femme. L'autre n'est pas sa femme. Baba Galle heɗima o ko. Nde. Yero nani? Min mi siftoraaki to ndesmoomi. A siftoraaki? Siftoraaki to ndesmoomi, to mi siftoraaki yaade Côte d'Ivoire saka mboɗo resa toon debbo. Kono kam so hirsi Buubel haa memi leydi kam ma sifto. Ma sifto. Ɗum kulmi. Jooni noon Yero haɗi ɗum waɗde, haɗi ɗum fof waɗde. Haa an hirsa yimɓe en. Walla an omo waawi gunndaade ma maaya en. Hade ɗum fof waɗde Yero. Arta ƴeewen fuuntondirde e makko tan wooda no mbaɗirɗen. Ɓuri de. So yiɗi mburu ɓeydo. So yiɗi dépense berseteeɗo ɓeyde. Ne jarni ɗumen. Taw tan jam ne dañe, ene jarni. Dépense o ɓeyde. Mboɗo anndi Buubel so a wii ɗum dépense ɓeydam tan ma jaɓo jooɗo. Par ce que ɗum woni e wayde wi ko ñaamo. Ɗum fof ƴeewan deklirɗa ɗum punta Buubel. Ndesama gotol yimɓe pofta. Amma ɗum o warat Buubel perta. Walla o war ma perta. Te ko wona ɗum ko, te ko wona ɗum ko an Yero. Ka ƴeewani fof ƴeewa o debbo. Ummi gila Côte d'Ivoire no wayi woɗɗude. Ari haa ɗo. Te aan, kala ko yiilata e debbo nene mo, o Buubel ɓuraani mo haydara. Anndaani mo, dartini mo. A waawa dañde debbo ɓurɗo mo, omo yinma. Te aan o ni no njiirumaa mi ƴeewirtaa mi ni, wonaa aan jamo de, ngonɗaa tan, aan anndi ko woni problème ma. Ngaraa ndokkeɗaa o, min mi maayi, mi lori, mi lepti. Neɗɗaagal am iwe ngo wuro. Hannde ko Allah yimɓe, so wonaa ɗum ɓe tawi mo komo herne hakkunde galle tan, te laɓal, laɓi kiw hawri fof hocca. Min kam, so Allah, mi añaani mo. Mi, je sais pas, mi siftoraaki holto min momi resde. Kono a añaani mo kam. A faami? Añaani mo de. Min mi añaani resde Lembel. Yaltina haalnino mi ɗum. A añaani mo wallahi. Sehil am, mbeɗa anndi ɗum. A faami? Kono so ɗon njewtida, mo dañɗon mo njewtitton. So on dañi mo njewtitton, Buubel fotɗon yewtidde. O faama asiyo o. Par ce que min, mi yiɗaa Buubel komo waya, ou bien omo adda heen. Ala, wonaa noon. Boy. Arti. Mi ari, boy. To nana o waɗi? Debbo, boy. No, alaa ɗo, boy. Wino mi addor nana. Ok. Eyo, affaire o heewi walla? Waaw, affaire laa doon réparé. Moo tax may changé sama xel mi daa jaxasoo. Affaire heewaani dara, man. Ah, ko waɗi problème? Problème mooy affaire bi dafa manqué kii quoi. Wallam ɗum ɗo waay. Ɗum ɗo naati ɗo. Ay, yow. Ah, diwlin pël moo xam tàngoor. Ah, moƴƴi, moƴƴi. Ehe. Boy. Tati. Ha, séeréer bi la. Mbadda. Yéen kay, yéen mooy loolu, yéen ku leen fekk rek, yéen a ngi ci forage yi, Hannde ka ci armée bi, ci port yi. Hannde ka yéen bu ngeen lu yomb de. Lompoor yi. Hein? Ñun ma Lompoor, ñun boor ma. Baax na, mais sinon ça va? Ça va. Nakam? No wayi, boy? Mo, no wayi? Wala mu ngi sama naar bi. Naar bi kay bien na. Naar kay la jëmee. Mais ça va? Sinon? To mirani? Ana, a tinaani ko heewi ko? Holo? Hol kewi kadi? Tati. Mo. Problème. Koldo kewi waxal problème nga ne. Problème. Fii ñëw Koldo kewi problème comme ça. So wayi, mero nulani kam ɗo nane. Mero la? Toon mi ummi ɗo ni. Mero la? Moy o kangaro tan, Asimi. Kadi? Hi. Holo? Ko kewi kadi? Ko mbaɗton ko wonaa ni. Wonaa noon. No mbaɗirɗon ni wonaa ni. On potaani waɗde ni. Oɗon noɗe, oɗon ndeddun, oɗon jiiba. On ko mbaɗton ko, ko wanndu e laawol. Non mbimi, ɓe noddi kam les, ɓe mbi kam ar les, ngarmi. Cikkumi ko haala goɗɗo ɓe noddirta kam. Ndeke ɓe ngaddi debbo tuubako, min mbi yoɓe force mariage, so mbimi min let, let mbimi ɓe. Kaw, kaw an so wonaa ka mawɗo dorwuɗo an. An ka mawɗo dorwuɗo an kaw. An ka bone manna, an ka bone manna. An sa lelaaki tan wuro yeedaani an kaw. Sa wonaano kaw mam wi ka naafiga ka iblis. An ka taƴoowo enɗam. An ka taƴoowo enɗam. Nani? Ka kawam ko tawi mi yiɗa dépassade mo, mi yiɗa dépassade mo kaw. A nani? Jikku iblis mbaɗɗon. Iblis. Holko mbaɗɗon wona so wona jikku iblis? An gogo, sa wiyama ni tan, sa wiyama ni tan puttina gila ma tan no mbaɗɗum mbordini. Ha jamala hen. Ko mi golloma. He, he, he. Ka ceemeɗo, kami ceemeɗo. Min mi hulanima. Mi hulanima, min hay 100 yawata komi. Goto noon jogi gorko muɗum. Nangi ƴeewon gorko ma debbo. Gogo Asi nan to hen, immari ko min jawiɗa. Ƴeware fi mayde goɓɓe. Min kam mi wona o wona ko tasaɗo. O noon mon cemtomo sele wence. Ay an. O warre. Ƴeew, mi wona ɓiye, mi wona butel. Mi wona butel. An ɓiye nanɗa no ronka resede. Ɓiye nana no ronki resede. An aɗan ɗo hen ene ala gorko. Mbiya aɗa ƴetta oɗo aɗa sukka e gorkam. Min tawi wona battari ma, wona hirani ma, wona wutte ma, wona wudere ma. Ko min tawi boni needi. Ko min tawi boni needi. He. Ay tuwala. Ay tuwala. Repo. Repo. Tuwala. Tuwala repo nder. Huno huma waho ɗo hennene no woyndu. An kaldanmi. Ko mbaɗa ɗo no noddinowo ko ni. Allahu Akbar, Allah. O ma sengtomo. O ma sengtomo sele wencet. Min sa wari kam. Min ɗiɗo warde, min ɗiɗo adade Allah e balɗe ma an. Hay goto anda ko ɓorniɗa. An aɗum mbimi ko mbaɗɗa ɗo ɗi enɗi mbaɗi no pono camion eje mawɗe, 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 mawɗe. Tuwa kasma guel. Tu sais ce que je vais faire avec toi? L'air que tu as dit rempli dans mes là, c'est cette terre-là qui va te tuer. Moi, je ne te touche pas. C'est ça qui va te tuer. Moi, je ne te touche pas. Moi, je ne te touche pas. Toi, tu es malade. Oui, n'importe quoi. C'est toi qui es malade. C'est toi qui es malade. C'est toi qui es malade. Eh, moi, tu es impoli. Moi, tu es impoli. Moi, tu es folle. Moi, tu es, regarde ton mari. Moi, tu es, regarde ton mari. Hey, min kaldo kalda fo. Ɓandam nani. Ɗe ɓandam haydara ala hen. Ala ñaaɗo ñaaɗo. Ala rango rango, ala haydara. Verre uji ma aɗa wayno kippiɗo oto. Aɗa wayno kippiɗo oto. Wona ñande an jiɗɗo. Ko piɗa ɗe dona no kippuɗe panuji ni. Ko ɗo tawtam. Kono nafigeji. Mon goppu gorkam. Laisse-moi manger celle-là. Viens, on rentre à la maison. Laisse cette folle-là. Viens. N'est-ce pas, tu es une femme? Tu es une femme. Toi, tu es moi. Toi, tu es moi, c'est moi. Toi, tu es casse ma gueule. Toi, elle n'a qu'à sortir. Et moi, fiché. Si tu es bagarré, si tu es bagarré, si tu es bagarré, bagarré ici. Bagarré ici. Wopam, wopam, wopam. A yi tawi min a majjani. Min hulanima 100. Min hulanima 100. Min a majjani. Memam ƴeewa. Memam ƴeewa. Memam ƴeewa. Memam ar. Laissez-moi. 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 An. O palle. Renam gila felude. Kaw, kaw ko ay. Wallahi omo jogii laɓi o yiwe. Kaw. Sey ko wara. Ko mbaɗa ɗo no rapport mo ala tala koni. Wallahi saɗo ndemɗa. Ko mbaɗa ɗo no rapport mo ala tala koni. Ko ɗo bonata kaw. Wasrenade mi rek. Eh. Fellere walla fellere. O fellere. Sors ta maison. Wallahi an buubel an. O wara. Rentre, hey, rentre, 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 rentre. Rentre, toi, tu es folle. Et moi, Haaju mon alaa heen. Haaju mon alaa heen. Haaju mon alaa heen. Haaju mon alaa heen. Oɗon mettino debbam. Haaju mon. Eh, revenez sur les moi. Rentre. Revenez sur les moi. Rentre. Non, ka wa. Ana mala. Ay, ano. Barke o ma far mon ma fel mon. An ka wa. Ma o joofo. Ma o fel ma. Ma o joofo mi. Hannde ko laɓe o jogino. An wala. Mo itti tek tek. An ƴeewoy tala, an ƴeewoy tala. An mo war. An mbaɗɗa ko tala. Aɗa sa jogino tala. An sallani. Sa jogino tala, a rendirta mo yo. Toi, tu commences à me les mettre de. A nani ko woni, he, hoto fonto mi an. Ay, ɗum ɗo fof, c'est toi qui as amené ça. Tout ça là, c'est à cause de toi. Sa yi buuɗe ne, buuɓe ne bona ñamnude ko an tagi ɗum. Tanti, je n'ai rien fait. Eh, ah si. Moi, je suis restée tranquille. Eh. C'est elle qui m'a poussée au bout. Ah si, eh, ah si. Non, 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 non. Faut pas dire ça. Viens, on rentre. Mais moi, je ne suis pas pressée, je te dis. Celle-là, je vais régler son cas. Tu vas régler. Celle-là, je vais régler son cas. Laisse-moi cette folle-là. Laisse-moi cette folle-là. Elle n'est pas folle. Elle n'est pas folle. Elle est en train de faire ses besoins, vous dites que c'est folle, folle, folle. Folle jusqu'à quand ? Eh, min ngo wuro. Min, comme jogui respect. Folle jusqu'à quand ? Teddungal. Folle jusqu'à quand ? Elle n'est pas folle, je dis. Tanti, elle n'est pas folle. Elle fait tout ce qu'elle veut, vous dites que c'est folle. Eh, viens, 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 on rentre. Viens, on rentre à la maison. Elle n'est pas folle. Tu sais, moi, j'en ai marre de cette situation. Elle n'est pas folle. Très sincèrement, je risque de... Il fallait me laisser, il fallait me laisser, tu vas voir ce que je vais faire. Hey, toi, tu ne comprends pas que l'amour, on ne le force pas. An yiɗde forceraaki. Min mi maayi. Tanti, je n'ai rien forcé. Je n'ai rien forcé. Je n'ai rien forcé. J'ai réclamé que mes droits. J'ai réclamé que mes droits. C'est mon amour, je dis. J'ai réclamé que mes droits. C'est pas ton amour qui n'arrive même pas à te reconnaître. Tu me reconnais très bien. Moi, je t'ai dit, c'est elle qui a mis les gris-gris là. C'est elle qui a mis les gris-gris. Laisse-moi cette folle. Tu commences à parler normalement. Dès qu'elle vient seulement, lui, il change. C'est elle qui a tout fait. C'est elle qui a tout fait. C'est elle qui a tout fait. Eh bien, c'est elle qui a tout fait. La grande tête là. Moi, je la laisse pas. Saɗa jogino tala. Aɗa jogi ko liñƴinɗa, aɗa heɗi ko wona renndinde gorko am e debbo. An kuyɗo. An kuyɗo. An mo annda woni yiɗeede ko. An e yeeso ma wongo. Darmi haalde e makko, wopmi haalde e makko, wopmi haalde e makko. Aɗa jogori warre. Yimɓe no mballu ma, aɗa jogori warre. Hannde jogorɗa ko maayi. Woyo. Oro joy, oro way, oro way, oro way. Suk, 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 fat. O ibar yo yuwanno laɓi hannde maaya. Fat, fat. So wonano Allah yimɓe, o hannde aljuma, so wonano ɗum. Oro way, mami haalde ma, oro way, oro way, oro way, oro way. Sibu Allah min ñaagama, oro way, oro way, sibu Allah. Affaire macro ji mon ɗi. Affaire onon, kon maw, heɗo mi, kon mawɓe laakara onon, kon mawɓe jahannama. Oɗon mbaɗa macro, oɗon nodda gorko e debbo, oɗon ndenndina ɗumen. Gorko e debbo, oɗon ndenndina, oɗon ndenndina gorko e debbo, ɗum ko macro yaagal. Ɗum Allah yiɗa ɗum. Aɗa yi no wayni debbo. Ari tan, a sottimay. Looɓay ma feere. Ɓe ƴewni gorkam debbo. Wona on jii ko mbaɗɗon. Wona on jii ko mbaɗɗon. Kadi. Wona on jii ko mbaɗɗon. On ngona julɓe. Wona bojji buuɓe, e bojji am min. On jii ko mbaɗɗon. Senndude gorko e debbo. Aɓen ngolla gilli. Allah yiɗa ceernoowo gilli. Allah yiɗa bonnoowo gilli. Allah yiɗa ittoowo e enɗam. Onon yimɓe jahannama. Ko debbo makko de. An kaw, mo yehi jahannama yiyaani ma tawata ka nulaari ya soda e almet. An nan te mo yehi jahannama tawaani ma toon. Kala jaat jahannama ko toon tawan ma noon. An barmi baɗeteeɗo, defateeɗo, an wonata barmi o, an goggo, an ñande jahannama. Ko debbo makko. Nawle. Ko nawle, aɗa wela, ko nawle, aɗa metta, ko nawle. Maayi. Ɓe kerƴini ngurdam am yo, ɓe ceerni kam e giɗel am. On mbaawa. Yo, sabi Allah yer. Bojji, moƴƴaani. Sirnude amen. Ni feewaani. Ngitten ni, ni feewaani. Ni feewaani. O, ndaar, aɗa ni, a waynaani goggo Yaasin. A waynaani goggo Yaasin. O, wayno debbo, barki Rasulullah, yo hakki. Toi et moi. Ɓe ngaddi biyowo. Biyowo. O ne wiya toi et moi, moi. Ne wiya c'est-à-dire seega.